weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e weltare tv takkusana yoni to teccana to awoynata to jingue jeeri to loƴola to mafondu to ɗalhaya to hudallay to Sinthiane Diakiri ko on takkusan juula ha to galle Alhaji Oumar de ha to galle Alpha Demba Umaru Sy to Likseyba Goural Yorobaɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie cadre uji jeeyaɓe e landa ele INSAF woni landa laamu ka ɓe département ɓe Likseyba Gorgol ɓe juɓɓini ñande aset jeetati lewru juin meeting molanteɗo Allah e nder Likseyba Gorgol to leydi Sénégal Ousmane Sonko holliri tigi yeeso sukaɓe biyata jeune patriotique di Pastef wonde kay kala bannoɗo bonande nder leydi Sénégal koko darto yeeso ñawoɓe to leydi Mali fama holliri tigi wonde altine hande o ɓe pelɓodiri e seɓɓitiɓe yinnoɓe yande tigi e bagga tawteɗo to wuuro Dire kedde Afrique ma ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jaɓɓeri ma jaa ha to leydi France to leydi Palestine ha to leydi Israël bisimilla moon e kirki hotodirte joni joni prem pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinde ɓalwal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola ko wayno kiste fibrom doggam sitte rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe a waɗi no wirumani dendagal borosaji gonɗi e nder ɓandu ma ɗi ponnoɗa oppirede yaltine ha laaɓa yalta ha laaɓa ha jiira guite ma ceerno Djiby Sy ne yawrani worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jedda hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usura pewnade bawɗinel dede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wone bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande kay ɓe yiɗi wadde listihar so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA kala ko 2000 franc CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money so tawi a lumbi hen halis ma yetto ha ɗo hannirta ni on numéro ɗon mbatta ko 00221 78 128 35 98 kala jiɗɗo jokkodirde makko noon to banggue WhatsApp e to banggue appel kala ceerno Djiby Sy heɓete koye 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kileɗeɓe mum wonde safaruji to banggue makko ne newi hano hannirta ni tawi ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunnaji 6 uguya so tawi noon ko leydi Sénégal ñamoɓe CFA e dendagal leyɗele kala ko 2000 francs ko ujunnaji ɗiɗi waɗi 10 000 francs CFA ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum mo jogui leɗɗe fannuji tati hen fanno goto sa ƴetti ɗum fodde sappo tati fin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenere fin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo o wadde taw gawri samme walla gawri suuna so tawi a ƴetti ɗum fodde temedere fin yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi tokka haydi to leegal bitegal kebbe sara école kese mo kebbe lawol faade Likseyba ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to Nouakchott base ono golla hano hannirta ni tawi ɗon min jikoni wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy so laaɓama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo woni mbadden dandu faade makko
salade aadi ɓuri fettude aadi. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gando leɗɗe laaɓaɗo bindi. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko jaadinde ɓalwal e danwal kala. omo safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirola, wonduɓe kista, wonduɓe fibrom dogam sita, rewɓe ɗon koɓe sowade, rewɓe dartoraɓe kala, wonduɓe koyɗe musoje, keceji musoje e ɓalli ƴakkuji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji so tawi oɗon maldana ko balɗe tati a wiyat alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra dendagal rafiji gorago kala, usoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala. e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa, a ƴettat ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni. omo jogui leɗɗe kadi ko leɗɗe uroteɗe. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko bawɗo listihara, ko indema dokkatamo haala kone nder ɓernde ma ha mbiya yuni. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne yawrani ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji, ƴeewoɓe embauche e ƴeewoɓe galle kala. omo jogui leɗɗe ɓayre to banggue jawdi, ɓayre to banggue yimɓe kala, to banggue dawrugol. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene andina dendagal kiloneɓe mum e oɗo saaha joni caggal nde ummi to Daka Madina Gounass somo tawi to Naksol lamorgol yiɗi Mauritanie, to base makko tawateɗo hakkude Robin 4 e Robin 5 to légal 6e. ceerno Amadou Tidiane Diallo kala jiɗɗo jokkodirde e makko to leydi Mauritanie mbatta ko numéro makko 46 94 21 91. so tawi noon ko yiɓe jokkodirde e makko to banggue WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kiloneɓe makko wonde base makko tawateɗo to Dakar ne golla hano hannirta ni. ene tawi ɗon min ñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo, o numéro mum mbatta ko 77 714 94 15. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kiloneɓe makko wonde base makko ne tawe to Dagana. to Dagana noon to lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal, Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala. so tawi a jokkodiri e ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ma heeb leɗɗe ma hano hannirtiri ko fate leɗɗe koyɗe musoje, leɗɗe fate goragu e rafiji kewɗi goɗɗi. Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓdo reedu malaɗo wune. so tawi on jokkodiri mbiɗen balɗe tati tawa wi alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbadden dando faade makko. kawis mawɗo ekkiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum, ɓandu jaaɗoru, ɓandu wuloru, prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma. gorelte ko haako moƴƴo iwruko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum. a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma. so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39. so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22
96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e moɗoma. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine sappo lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pular e sawtaye ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardedi kabruji men to leydi Mauritanie puɗorɗen ɓen taw ko cadre uji tawateɓe to lycée ba gorgol ɓe juɓɓinino ñande aseta ɓinnuɗo jeetati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi meeting molanteɗo Allah toon to ɓe mbiyata place des meilleurs jeunes de jeunes e nder lycée ba gorgola lycée ba naaɓe eko taari ɗum kala notitima e meeting he ɓe nottima hen e kewala wonno mujiba meeting o noon ko hollirde kay wonde lycée ba eko taari ɗum kala ina wondi kay e landa ela insafa yidde mabɓe e fandare mabɓe kay ko beele Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie beele kayne heeɓa polgu taw ko lamgu ceer dès le premier tour ha tengti noon e nder département mo lycée ba e nder meeting o hen noon ɓen taw ko député ji kewɗi jeeya e maire uji jeeyaɓe nder département mbawi notitade e meeting o ko wayno kay député de Monguela député de Mbout tigui député mo Magama ko noon kadi ministre Nianga Mamoudou wawi tigui tawtorede oɗon meeting bowal maison de jeunes noon heewi yimɓe tigui ha wi dak taw ko notitiɓe e meeting o fuɗɗi ko sanga 17 heures ko hen tigui yimɓe goni ha 20 heures 30 caggal meeting o noon ko soirée tigui taw ko soirée musical woni welnere concert ko kañuma yubbina toon tawi ko kañum tigui yubbina toon gam weltinde sukaɓeɓe e yinnode kay yejje weltinde e sukaɓe noon taw ko idiri tigui ko sukaɓe ɓen taw ko yimoɓe kelme woni tigui les rappeurs hewɓe mbawi tigui notitade hen caggal ɗum ko Yaya Ndiaye gorko mo Mbagna wondude Abdoulaye Ndiaye cifti e daari gorko mo Babaɓe lodi men Demba Babaɓe kañumen mbaɗi toon welnere mawde no fewi ko adi kay koɓe dokkita micro o yite nde hono biteɗo debbo taw ko suka debbo o capato belɗo dande bawɗo yimɓe biteɗo Marda caggal Marda noon uddi hidde noon ko on suka debbo tawa kadi ko jimowo gana dowlude no fewi nder réseaux sociaux biyeteɗo Miya Guissé kanko Miya Guissé o noon ko kanko tigui naati dingral o weltini yimɓe kay ha sanga 3 heures du matin ha joni habruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni commission halfinaɓe ko fati observation linéaire observation ko fati observation de croissance linéaire woni commission halfinaɓe kay ko fati darorde e mayorɗe lebbi julɓe ɓe mbawi tigui joɗinoma jonde mabɓe ñande aljuma ɓennuɗo jeeɗiɗi lewru juin o saga juin ɓe joɗinoma noon joɗinoma jeeɗiɗi lewru juin ndu gonɗe ndu ko fati kay e yurnade darorde lewru ndu ɓe kolliri noon wonde hijjore ñalawma muma gadano premier jour ɓe mbiyata duwa al hijja ko 1445 fuɗɗi ko ñande aseta jeetati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi wadde ɓe kolliri julde taske hikka 1445 hawrat tigui ko ñande alata sappo e jeeɗi ñande altine sappo e jeeɗi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi laamu ngu noon ɓe kolliri tigui pomoyta to nakcot koto juma biteɗo Ibnu Abbas mo naata chaque sanga 9 heures eɗen ñagowal tan nde Allah rokkata en hawrude hen yo Allah newnan kadi dendagal
julɓe kala nde Allah newnanta ɗumen leyyeji mumen ha timma tayere ɓene Allah wawa tigui rokkude ɗumen fartange wawde yettinde podoje ɓe podini hakkude mabɓe e kilineɓe mabɓe allahumma amina. ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen seni woni commission électorale nationale indépendant ko catal halfinaɓe ko fate sumgoji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe kolliri tigui wonde ɓe pelliti uddidde bureau ji 4 de vote taw ko bureau ji keesi toon to dawlaji dentuɗi Amérique ɗum noon ko caggal kay tindeɓe wonde ɓeydima no fewi yimɓe winditiɓe e liste uji électoral toon to dawlaji dentuɗi Amérique joni eɓe jogui tigui e to dawlaji dentuɗi Amérique ko windi toon e liste ji électoral eɓe jaara e oɗo saaha joni ɓe jogui ko ujunnaje 4 e temedde 5 e capanɗe jeetati e tati inde taw ko inscrit winditiɓe e liste uji électoral so tawi noon ko winditonoɓe e liste uji kiiɗi ɗi ɓe gonno ko ujunnaji ɗi e temedde jeegoma e sumgoji taw ko sumgoji municipal législative régional bannori ñande e lewru mai 2023 on paami tigui e oɗo saaha joni ɓe ɓeydima kene wona double mum woni tigui kene oɗo saaha joni koɓe ujunnaje 4 e temedde 5 capanɗe jeetati e tati ɓe kolliri ɗon ɓeydugol yimɓeɓe noon ɓeydugol yimɓe winditiɓe ɓe noon koye ballal tigui hono koye ballal goto e ɓen kadi dariɓe toon darde lang hono Ba Amadou Bocara ballal kay nde waɗi sensibilisation mawde no fewi ha yimɓe hewɓe kay gandi holko woni nafoore winditade ko woni nafoore vote ha mbawi tigui wawde winditade inde mum e liste uji électoral ɗiɗon bureau ji 4 ɓeydadi noon ɗi ɓeydete hen bureau goto tawate ko toon New York bureau goɗɗo ene tawe to nokku biteɗo Cincinnati so tawi ko bureau tataɓo o ɓe mbaɗi ɗum koto wiyete Kentucky so tawi ko bureau nayaɓo o noon koto wuuro witego Louisville firti noon firti e oɗo saaha joni ko dowlaji dindeɗe Amérique ɓe keeɓi bureau ji 10 de vote bureau ji 10 vote cariɗe e nder centre uji jeegom ɗin centre uji jeegom noon woni Cincinnati woni New York Washington Kentucky Louisville e to wiyete Louisiana ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen de la délégation générale de la solidarité nationale et la lutte contre l'exclusion woni catala bitegal Tazour ɓe mbaɗi supervisé aljuma ɓennuɗo ɗo to wuuro witego wuuro ngo waɗɗani frontiére Mauritanie hakkude wuuro frontiére to ɓe mbiyata frontiére Tafra ɓe mbaɗi toon approvisionné woni tigui o waɗi supervisé toon dokkirgol walla tigui jippingol toon fodde 100 tonnes taw ko guura gueɗe ɓurɗe hattujinede commune Hamoud noon e commune ɗum noon feccako nder commune Hamoud e commune biteɗo commune Tanaba notitima hen commune kala heeɓi tigui 52 e feccere woni 52,5 tonnes taw ko guura yidde Tazour noon ko magasinaji laamuɗo uddi toon ɗi yo keeɓa marchandise uji ha timma tawi kadi koye cogguji woni prix ji bebɗi no fewi ɗi kaɗani lamɗam e yamirore taw ko prix ji e yamirore laamu ngu beele kay faabade dendagal miskineɓe tawateɓe toon ɗina marchandise uji gadi ɗon mbiɗen ko ɓurɗi hatojinede ko wayno maaro ko wayno nebbam ko wayno gawri farina sukara kosam meew e fodde kay guure temedere falala mbiyen fodde guure 10 kay tawateɗe toon to kerola hakkude kerola ma mbaw hutorade tigui ɗiɗon bitikaji hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jehen to Ayouna sukaɓe ɗiɗo majjunoɓe guila aljuma sara wuuro Ayouna ɓe jiitama kamɓe ɗiɗo kala ɓe jiitama eɓe guuri kadi eɓe kisi ñalawma kurɗo noon woni fodde 24 heures ko jiilaw cattuko wonono toon docteur eɓe noon caggal nde ɓe jiita docteur eɓe biccitiɓe kolliri tigui wonde ɓe mbi wen haydara tigui ala ko muusi haydara ala ko ɓe gondi ko aljuma noon ɓe to ɓe ko aljuma noon to ɓe ko ɓe jiita noon ko ndiyam noon ɓe dartoy noon guila kay aljuma ɓennuto to hirnangue wuuro ngo caggal ɗum noon ko wadere hendu mawnu no fewi taw ko hendu waɗeru coy tawi ɓe toon ko ɗum saabi tigui majjere mabɓe kamɓe foof noon ɓe jiitama ñande aset nde eɓe celli eɓe kisi ha joni koye on fannu keddoɗen mais to Rosso noon ko cukalel guurel almudel guel jarowel duuɓi 10 kañum majji toon ɗeɗo balle kala kene ɓuura hande balle 10 koye jiilaw cattuko wona e guel wiye Mahamadou Sow nene maggel noon ene wiye Habsatou An baba maggel ene wiye Moussa Sow ceerno Moussa Sow noon jogui ko duɗal Qur'ana o jangguinta ko almuɓe Qur'ana toon to kay hayɗi eɓe guel majji noon ko toon to Rosso eɓe ñaagui noon dendagal julɓe dendagal bandiraɓe
bandiraɓe kala kay nanɗo alhaali maggel walla jiiɗo guel nde walla taɓe tigui jokkodira e ɗiɗo numéro uji woni 42 65 77 30 ko numéro leydi Mauritanie walla numéro mbaɗa 77 659 09 13 on ko numéro leydi Sénégal kala jiiɗo kay walla nanɗo alhaali maggel yo tinnude jokkodirta e ɗiɗon numéro uji eɗen ñaago tan nde Allah hollirta guela tawa e guela wuuri e guela hiisi allahumma amina khabaruji man e ɗemgal Pulaar sennumima toon to Rosso Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗena hoolejo catala bitengal conseil municipal de la jeunesse woni CCJ hono biteɗo Serigne May Seck e conseil municipal e conseiller mum municipal conseil municipal e biteɗo Ibrahima Diop wondude e goɗɗo ne wiye Aliou Sow e goɗɗo ne wiye Begge Djouba wondude e Mamor Diaw e wondude e Moro Cissé kamɓe jeegom kala koɓe nangaɓe gila ñande aljuma jeeɗiɗi lewru juin 2024 ndu gonɗen ɗum 2024 ndi gonɗen ɗum ɓe nanguira noon ko yuɓɓindeɓe e seppo tawa kadi ko seppo ngo alda e yamirore kamɓe jeegomo kala noon ɓe daari kamɓe jeegomoɓe kala mbaɗama déféré to parquet de Mbacké altine hande subaka law gila kay kafe jaraka saabu gila 7 heures taw ɓe mbaɗama déféré to commissariat ko commissariat urbain noon de Mbacké ko kañuma tigui nanguiɓe e ballal GMI woni groupe mobile d'intervention ɓe nanga kamɓe kala kamɓe noon ɓe jinno tigui ko yuɓɓinde ɓe jinno tigui ko yo station de service gonɗo e wuuro ngo on station ɓe jiiɗi ko yo itte ha laaɓa ɗon watte rond point ɓe mbaɗino ɗaɓɓade noon woni ƴewde autorisation yidde yuɓɓinde seppo ngo lede mette mabɓe e oɗon station nde ittete préfet falde nde jaɓano hokkudeɓe on autorisation woni yamirore kamɓene ɓe kolliri hay sino nden yamirore hokkaka koɓe waɗoɓe seppoji mabɓe ɓe mbaɗa kadi ville morte woni wuuro ngo haydara dillata ko ɗum saabi noon police teeɓima mabɓe kamɓe en ardinoɓe goɗon seppo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen sagata biyeteɗo Mouhamadou Deme dogno moto Jakarta majjunoɗo kay kori majjirnoɗo koreji mum oɗo saha kala o yitama omo wara kadi omo duppa e nder ladde jinnaɓe makko noon en jeehino to commissariat de police mo tiwa wona waɗiri toon déclaration majjugol makko ko rewɓe ko noon majjugol makko ko rewɓe noon taw ko arnoɓe nder ladde ƴewde leɗɗe kay leɗɗe kubateɗe woni tenoyde kañum tigui iti yitude goskiki ɓe tawi kadi ko goskiki ene duppa e nder enquête o noon tawama tigui ko goto e sehilaɓe makko kañum tigui yooɓi fittande makko e ko ono jolnuno ono sakkirno jolnude e dow mato makko ko on kadi woni tigui on sakkirno jolnude on noon yitama ene tawe oɗo saaha joni e juuɗe police e mbadi enquête saabu kay ko kañum woni suspect numéro 1 kanko Moustapha Deme noon o wira koto bamude ɗe wuuro wiyeten walla leggal bitegal Mbodiene kanko tumaɗo noon ko kanko yooɓi fittadu mum o wiyete ko FMC o yettete ko si e nder enquête o noon ko ɓoyani kon kiɓi télégramme wonde kay o tengtini tigui e jaati wonde ko kanko yooɓi fittandu oɗon musidɗo makko biyeteɗo oɗo Moustapha Deme o holliri noon ko kanko goto kono no police o e nder enquête mum no yirini holli tigui wonde kay wolɓe o wallodiri kanko noon suwata o haalde ɓe o wallodiri enquête ina jokki hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ƴen ha to Saraya to wuuro Bambariya tawatego e nder commune mo Sabodolla e département mo Saraya toonne ko tana musto waɗi toon ko guyka noon ko wuyɓe jangugu noon sagataɓe joguitiɓe toon sagataɓe tigui gaari toon ñamma hanki o sanga 21 heures ɓe mbaɗi sagata goto ɓe pellimo e hoore ko hen wasi fittade makko e nder fande nde noon yimɓe hewɓe tawi ko hoɓɓe arɓe asde kaŋŋe kay ene mbaɗi toon guuron mumen tokson enen koɗi e nder ladde ɗum saabi noon ene teska e oɗo saaha bandiyagal ene heewi toon no feewi ha joni koye nder nden falde keɗɗoɗen hono ceerno jog taw ko jangguinowo almuɓe kañum kadi woni imam wuuro wiyetego Brasco hono ceerno Mohamed Salif kañumne ɓen asoɓe joguiɓe toon usine aji walla mbiyana joguiɓe toon machine aji taw ko
ko yiltoɓe kanŋe mbawino jokkodirde e makko ñagade duwaw kay ndewa duwanto ɗumen ko fati kay e deeyo fati kisala ma en ketto pular heewide ni konngol ñaƴata koye hunuko jomum kettoɗen musidɗo men hono imam branche ko biteɗo ceerno Mohamed Salif. Ceerno Mohamed Salif, assalamu aleykum. min mbiyetemi ko Mouhammad Salihu Diallo wuro no wiye branche komi imam ratibi komi joom duɗal Sénégal région de Kédougou département de Saraya commune mo Sabodala to kanŋe o golleteɗo alhaali onon ko ñanden yimɓe men golloɓe kanŋe société to Sabodala ɗo yono arɗoɓe holla ɗo gueɗe men gueɗe men hewɗe golloɓe ari ɗo ñanden ɓe yiɓe holli eɓe yiɗi waɗanede duwaw e kamɓe société on ɓe ari ɓe hollimi ɗo mataw ɓe addi ɗo gayɗi ɗi cooda ɗum woni hankandi eko feereji ko defdete hen ha ko tottete almuɓe en foof watɗo e juuɗe meɗen Allah ɗum mi noddi ɗo almuɓe diwan on foof ɓe ari kadi e keewal kadi machallah guila ɗum noon yawti mi heɓali ɓe jarnude ko yidde jarnudeɓe ko ɗum yiɗimi waɗanonmi hen e journal moɗon mi jarnaɓe no feewi miɗo weltaniɓe ko taari wuro ngo ko foof branchant e ko taari e guure muɗum almuɓe ko arɓe ko guila e wuro no wiye Kayan ha Galo en ha Mumbung en ha ko wiyete Sumtukolon en ha ko wiyete Falumbu en ha Kunamba en ha guure goɗɗe goɗɗe hewɗe taariɗe wuro ngon ha e diwan o foof arin ɗo ɗen kala ko arno hen miɗo sammine ɗum mi weltanima mi jarama no feewi nde wonno sa noddi kadi a notama kadi tawa yi wala kulli haalin aɗa welti jarrude nde kadi jeeya kadi koye sunna kadi jarnude neɗɗo wiya koye sunna waɗnima hon tan jarama ɗum ɗon kadi ko sunna ko ɗum hankkadi wimi totta on jarnanon miɓe min ko Mouhammad Salih mbiyetemi komi woni imam radi komi joom duɗal to bransan ɗo ko taari noon bransan ko ɗe woni ɗe gurɗe kontanmami ɗo ɗen almuɗum fof ari ɗo ɗen notima ɗo ɗen wala kulle hay guure goɗɗe fof ari hunde yawtino moƴƴuɗe machallah miɗo yiɗi noon jarnude ɓe no feewi noon mi haldi nane e Sar Abdoullahi Sarr min neldimo 12000 o tottimi numéro ceerno Mohamed Salif golle ma jooɗi peewi so tawi noon aɗa yiiɗi sadak ma yawa jaɓede hoore nde neldata ɗum ko ceerno Habous Diallo toon to Kidira ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ine teska kewgol e oɗo saaha kala ko wiyete trafic de drogue e nder Dakar ñande aset ɓennuɗo jeetati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ko brigade spéciale de douane mo AIBD kañumen mbaɗi toon teɓande taw ko teɓande drogue mawde no feewi ɓe nangi ɗum noon ko sanga 19 h woni 7 h kikiɗe ɓe nangi noon ko nogas ko ɓe nangi toon ko noon ko 20 kilo woni kiloji nogas drogue mo hinde cocaïne drogue o noon suuɗano tigui ko nder kuliji taw ko gingembre ko hen waɗano ɗi pano noon koto dongre Europe oto dimdunoɗo marchandise o noon oto nanga ko sara to ɓe mbiyata zone fret woni tigui to marchandise uji kewi addede e joƴƴinede ko addi kay kene PC ene nelde to poti ene ko addi kay koɗi nelde to ɗi poti faade to jaru noon ɗiɗon kiloji nogas drogue mo hinde kokki en ene qime ha milliard uji ɗiɗi taw ko France CFA mo leydi Sénégal ñamata e nder enquête he noon e nder enquête noon ɓe kolliri tigui ɓe teeɓima gonɗo cerveau woni tigui gonɗo mawɗo ko fate oɗon trafic wiyama hen teeɓa o wiyama hen teeɓ noon o nanga koye saaha tigui o wonno e yidde heblude kay heblade no yaltiri leydi ndi ko o yaltude leydi ndi omo yara noon e duuɓi 40 ɓe tawi kay koye ɓe tawimo ko nder appartement goto to nokku falde Popenguine tawi ɓe tawrimo kadi nogas e jeegom saka ɗi hinde sakuji taw ko woni hen ko produit biteɗo sulfate de potassium wondude e matériel kewɗo no fewi drogue o e matériel o kala ɓe mbaɗi ɗum saisi baɗaɗo saisi o drogue o e matériel baɗaɗo saisi o foof jar mum ene qime 1 milliard 600 millions taw ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ousmane Sonko hoore jagode leydi Sénégal o huccodirino ɓen sukaɓe landa makko Pastef ko ardi kam taw ko sukaɓe wiyata jeune patriotique di Pastef ɗum ko ñande aleta hanki jeenayyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi e nder haalande makko woni discours makko noon o holliri tigui wonde toɓɓe kewɗe o holliri hen toɓɓe o holliri hen toɓɓe kewɗe no fewi tawi kadi woni tigui ko gonka
gonka woni actualité mo leydi Sénégal kono o ɓuri yañade noon koye toɓɓere ko fate amnesty noon woni tigi sifande hoorejo leydi ndi wanno hoorejo leydi kiɗɗo wanno e saha silsirtidi laamum ko fate amnesty noon ko ñagade kay walla tigi wiyede dendagal wannoɓe manifestation ngaji walla gañnoɓe yimɓe warnoɓe yimɓe manifestation ngaji kala koko keeɓi amnesty wonde ñawetake o ruttima kadi o yañima no feewi e nder ndeɗon toɓɓere o holliri noon gueɗe kewɗe mbaɗetake abadan amnesty abadan ɗum waɗetake amnesty o holliri gueɗe kewɗe mbaɗaɗe e nder leydi he gueɗe kewɗe bonande mbaɗama e nder leydi he saabu o wi bonandeji kewɗi mbaɗama e nder leydi he ko wayno tigi wargoji walla ko wayno tigi yimɓe biftede e ko wayno yimɓe cokede torlede no fewi e nder commissariat ji o holliri walla ñamɓe taw ko ñamɓe haalisa leydi haalisa laamu no fewi ɓeɗon kay hay goto ne andi waɗetake amnesty o wi noon o holliri kadi walla waɗɓe recruté e kala saaha ɓeena wiyeteɓe tigi nervise dokke jomumen dokke petelaji kala saaha nde mbara yimɓe walla ne nangga yimɓe ne piye ɗumen yogga e piye piile musta no fewi ɓen kay jamais mbaɗetake amnesty o wi noon hol wol crime aji très grave mbaɗama e nder leydi he wona kay kene yaafe wona tigui keni tan yafirte o wi noon koɓe gaari e laamu ko noon gueɗe kewɗe tigui ko mogguinno ɓe mbawi tigui yitude oɗo saaha joni taw ko bonandeji mbaɗanoɗi e nder leydi ɓe mbaɗi noon o holliri noon wona kay yidde wadde complot contre personne wona kadi yidde wadde réglement contre personne kono tan o holliri hay dossier goto kadi ala moɓe pewjata walla moɓe montata à toute pièce hay dossier goto ala koɓe mbaɗata kala noon koɓe jiiti kala kay jiitaɗo walla tawraɗo ene waɗi wal gueɗe ɗe ndewani lawol koko wattete e juuɗe justice ko justice noon andata holko wawi fawde holko fawata kay e oɗon o holliri noon kanko Ousmane Sonko mo jogui hattani kadi omo ɗamini yafade kadi o wona joftoto dendagal ko waɗano taw ko gueɗe ɗe waɗano personnel tawi kanko e hoore makko waɗano omo wawi yafade saabu kay so ɗum tan nafatamo so yafima ma ɗum waɗamo liberté ma ɗum wawde liberté mo no fewi o wi noon omo wawi yafade kay ko wayno omo wawi yafade noon ko woni essentiel ko wona tigui o holliri tigui omo wawi yafade ko waɗano ko guila nanggugol makko haɗademo liberté makko e haɗademo tigui wadde haaju makko kewɗi no fewi ko torla noon foof omo wawi yafade kanko to banggue personnel makko kono so tawi koko yimɓe woɗɓe mbaɗano kanko o wona bawɗo yafade ɗum noon honno ko haalande tigui nde o waɗi tawa sakti ɗum ko jayde witende senno goo ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keɗoɗen ha joni dadiɓe halfinaɓe ko fate haɓade drogue e trafic e nder leydi Sénégal ɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi to Thiès e to Kaolack ɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi ɓe nangui 326 kilo drogue mo hinde chanvre indien ɓe Thiès noon ɓe nangui sagata goto ɓe tawri ɗum ne jogui 4 drogue kilo taw ko drogue ɓe koldak ɓene ɓe Kaolack ɓene nangui ko trafica goto ɓe tawi on ne jogui ko 2.65 kilo drogue ɓe nanguima ko nder ladde witede ladde Hanena foof noon so rendi ene hawra 3 ene foof noon mbiɗen so rendi ne hawra 3 kilo gramme drogue mo hinde chanvre indien ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen toon to Madina Gounass noon teskama eɗo saaha joni dammiri hewni fuɗɗima nadde yoga e dare jawɗi tigui payɗi taw ko mawɗine jiiye e dare kono noon ɓen yeeɓe kolori ha oɗo saaha joni taw ɓe cuwa yiide client ma ketto musidɗo men sehli men hono Ama Samba Lo no heewi wadde kala saaha so julde fandima so nadde kay e nder dare ƴewde tigui sunnade holko hesɗi toon e ko heewi toon Ama Samba Lo assalminama juuram. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu haali Abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma haali Abouba kabaruji ɗo e nder wuuro Tittongo Madina Gounass en jillima ɗen dare taweteɗe e nder wuuro Tittongo Madina Gounass nde wonno ko hettiɗo e julde ko natti hewde kamɓe noon ɓuuren hewde dara ɗe ɓe kolliri hewde saaha jawdi ndi ene woodi kono noon ɓe cuwata wiide kilneɓe hay hunde taw ɓe hen kolliri jawdi ndi nam ene seeri nde tawno soɓe coodi jawdi ndi labodde ɓe ñammina
ɓe jarna ɓe pinga wadde noon on feere fof fawto koye jawdi ndi beele kamɓe kadi ɓe mbawa yaltude ɓe koddiɗe kadi gonga ni hewɓe ene nehi kono kadi hewɓe kadi nehani wadde noon oɗo saaha mo kalten daral ngal garas Tamba en jillimo ɗon ɓe koddiri kamɓe daral ngal koɓe luɓaɓe ɗum hay nokkuɗo ɗo daral ngal ɓe ngala ɗon gonno koɓe luɓaɓe hade ɓoyde kono kadi ɓe ngala ɗon ndiyam ɓe ngala ɗon courant ha huuɗo ɓe ngala ɗon eɓe eeri e laamu ngu ha mairie ndi nde wallireɓe on sifo e on fannu non kadi daral ngal tawetengal toon de legal fulɓe jeeri hedde wiyende Kosovo ɓenne kadi koddiri wonde kamɓene kadi daral ngal oɗo saaha eɓe jogui ndiyam eɓe jogui courant kono kadi o saaha mo kalten lampaji nane e nder daral ngal ha heewi hayen beyɗi e balɗi en jawɗi fof ko ɗon waalata sabu ɓe ƴetti ko rennoɓe ko ɓen ndenata jawdi ndi wona goto fof ene walto e jawdi muɗum so weeti ɓe ngara potta ɗon daral ala ko ɗon ndi woni ɗon ndi ñamata ɗon ndi jarata rennoɓe e nder ɗum kala jamma kono kadi ɓe koddiri nam kilne ɓe ngara seeɗa kono kadi eɓe jawi ɗum taw nde wonno jawdi addama heewi ɓe hen ko neeɓe ɓe hen nehani kono kadi kandiraɓe kala koddiri ene seeɗi kamɓene kadi dennagal feereji ɗi mbaɗata e jawdi ndi kamɓe kadi koye jawdi ndi wawata yaltude beele janggo ɓe mbawa yaltude nden golle to haalli Abouba mi saminima jurmama no feewi mi samdina ngal hettoro Weltare TV weltare ɓe fulɓe addu diine ma ko musidɗo moon Amadou Samba Loɗɗo Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓe fulɓe andu diine ma Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan jalluɓe e kan hanɓe ɓe kala hen mo ala haalis nde jooɗoto wasa yaade daral saabu kala nanggaɗo ene wujja fiye ha tuƴƴa habaruji men ɗemgal Pulaar so toon sono mima to Madina Gounass koto leydi Mali paɗen addadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama ene jokki darde men kay haɓade seɓɓitiɓe e pelle joguitiɓe e nder jokli leydi nde kala ɓe kolliri noon ñande aljuma jawtuɗo jeeɗiɗi lewru juin 2024 ɓe kolliri jihadiste en ɗiɗo jeeyaɓe e cetala biyetengal état islamique walla mbiyen biyetengal EIG groupe de soutien l'islam ɓe gari tigui ha to yeeso fama ɓe joƴƴini tigui petelaji mabɓe ɓe jebbilima eɓe kañum ɓe joƴƴini petelaji mabɓe uddude kuure e kaɓirɗe mabɓe kala ɓe joƴƴini wonde kay oɗo saaha joni ɓe jebbilima ɓe natti wonde terroriste en ɗum waɗi koto wuuro witego Tessit noon ene tawe e nder cercle mo ansogo koto gawo paɗena to gawo noon ko bandi molanteɗo Allah kañum tigui wiya teeba tawi kadi ko fama kañumen nanguimo ɗum wanno ko guila ñande alete ɗi lewru juin 2024 ndu gonɗen ɗu ɓe tawimo noon komo joguiti hawo teddi o jeeya noon koye catala bitegal GAT woni groupe armé terroriste ko hen jeeya o tawateɓe dilloɓe nder région de Gawo ɓe nanguimo noon ko yaltidde wuuro Gawo ngo o faano tigui ko toon to kiidala koto Sikasso paɗen fama holliri tigui wonde ɓe jiiti basuji kewɗi taw ko basuji terroriste en guila ñande aset go lewru juin 2024 e nder 3e région leydi ndi woni toon to Sikasso basuji ɗi noon koye nder ladde to wiyete Ñamazana e nder cercle mo Kiñam e to nokku biteɗo Ceere ko toon ɓe mbawi yittude ɗiɗon basuji ɓe mbari hewɓe noon ɓe mbari hewɓe taw ko seɓɓitiɓe hewɓe ɓe duppiniɓe matériel de guerre kewɗe no fewi wondude équipement mabɓe basuji ɗi kala ɓe duppi ɗum ha wonti ndodi koto diire paɗena altine hande sappo lewru juin 2024 sagata joguitiɓe ha teddi jeeyaɓe pelle seɓɓitiɓe jiiɗino wadde jangu mumen e baga woni laala mawka taccino ko guila autoji ha e sartaji ha e marchandise uji tawete to wuuro diire e nder région mo Tombouctou baga o noon woni tigui ko on bag noon woni koye ndenka dadiɓe fama koye ndenka mumen woninde sagata ɓe gaari ha kewi tawi ɓe gaari koye dow motoji mabɓe ɓe pelɓodiri ɓe mbaddi garmi gara noon e fama darte mabɓe no dole mum ponno ha kamɓe seɓitiɓe ɓe mbawi yatirde ɓawo e saaha ɓe dogat nde noon hewɓe mabɓe goppi motoji mumen e matériel mum kala caggal ɓe naati tigui e nder guuron Tokson woni hamo tawte kono e nder ndeɗon falde fama noon en ɗabɓi ballal faade dendagal population tawateɓe toon kala kay neɗɗo moɓe jiiɓe pamani nde ɓe jokkodirta e mum ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Mali keddoɗen EDM woni tigui énergie du Mali ko société kuɓɓam joguiɓe ko fate courant électricité e nder leydi Mali société o noon ɓe keeɓi joni 15 groupe électrogène tawi ko keesi puula ɗina groupe aji noon ko ballal ummorade e horeji leydi ndi hono colonel Azimi Koita oɗo saaha kala noon e teska wonde EDM ene jogui caɗele ko mawɗe no fewi ko fati kay sarwude population malinaɓe ha tengti e Bamako hebde courant mumen woni kuɓɓa mumen hano hannirta ni beele noon ɗiɗo 15 groupe électrogène
hydrogène garde joni beele kay ɗi garani ɓeydude caɗele ngal ɗon accatala woni société biteɗo énergie du Mali saabu kay énergie du Mali ko adi ɗiɗo sappo joyi groupe eɓe joguino groupe aji kewɗi no fewi kono nanan ñifi kubbani ala ko haddi men huɓɓude so wona ngakkede carburant ɗiɗo keesi garɗi kadi ma mbaɗe carburant beele mbawi jogade carburant bawɗo tigui safrude caɗele mabɓe walla beele ɗum ɗon arani ɓeydude caɗele mabɓe ko namdal ko woni yeeso daɗani guite habaruji men ɗemgal Pulaar ha joni sen ummima to leydi Mali jabbuɗen musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo ko fate roɓino kedde Afrique Alassane Oumar Mbodj a salminama. Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe a yawtiri habaruji men e dogre Afrique e ñalawma hande o pour ɗo toon to leydi Guinée Conakry toon dey ene wayno ko jibru mawdu woni toon hakkude e ɓen taw kadi ko rendo taw kadi ko julɓe goni toon hakkude wuuro toon e wayno dey ko caɗele goni toon taw kadi koɗe tawe toon El Hadji Souleymani Sidibé ɓuuri andirede hono karamo solo kanko dey ko neɗɗo gandaɗo no fewi ene wayno kadi o wawi kadi yimɓeɓe mbawi kono tumdemo e noddude kay firtina e hakkude e ɓen almuɓe makko kanko noon ko neɗɗo gandaɗo no fewi ko neɗɗo kadi kono bajotoɗo islamiyanke kadi noon o waɗɗani noon on gardiɗo hono leydi ndi taw koɓe gandodiri no fewi e ɓattodiri on gardiɗo leydi biyeteɗo hono Mamadou Doumbia toon to Niger ene wayno dey ene wayno ko régime militaire o kamɓe dey ɓe mbawi kay tumde leydi hono Benin caggal kay nde jaggi hono yimɓe ɓe joo taw kadi ko jeeyaɓe e to leydi hono ene wayno hono Niger taw kadi ala ko jahanno so wona waɗi taw ko contrôle taw ko chargement pétrole e toon ɗum no ko ɓen jaggiɓe toon ɗum noon mbi wadde ɓe mbawa wadde peeje mabɓe foof ha ɓen mbawa kadi woppitede jaaha e haajuji mumen Gabon ko société kono civil toon dey kañum umme e jonde gam kay wadde ɓe puttital mabɓe ñande asatare jettata lewru ndu goɗɗo ndu kamɓe kay hewɓe no fewi taw ko jeeya ko société wono civil en e ɗum noon ko ɓen kadi e wonde taw kadi ko saɗɗiyankoɓe mabɓe ko ɓen ndenti toon mbaɗi batu patam lamu e wawde kay ƴewde gueɗe kadi ko kala ko fati e mankugol taw kadi ko fati e wuuteji mabɓe wasde kono labde e ko fayi arde ɗum noon ko hen ɓe daari wonde kay no mbiri wonde hono jagorgal nderderi e jaccingol ko yiiɗi wadde ko kamɓe ɓe paama ɗum Allah so kamɓene ɓe mbawa hono darade gam kay yoltude kamɓene hujjaji mabɓe ɗum waɗi ɗum ɓe mbaɗi taw ko darde mabɓe mantinde e wawde rendinde yimɓe mabɓe kamɓene ɓe mbawa ƴettude hono e peeje mabɓe Afrique banggue wargo ANC woni dey koye ƴewde moɓodiral hakkude ɗin landaji ɗum noon caggal kay balɗe sappo ko jakka saɗɗiyankoɓe jakka guinde mabɓe ko mbawi hono yaltude han mbawi ni taw kadi ko pertude e ɗon ɗoɓe joguino ɗo no way ko hewde ni e golɗo saaha noon ngalɗo lawol ene wayno ɓe perdirama ko heewi no fewi ɗum noon ɓe jiiɗi kay ko wawde ƴewde e ɗin landaji kay wadde ɗumen no moɓodiral hakkude mabɓe ha mbawa kadi jokkude golle mabɓe enen gandi duuɓi capantati koye e laamu ɓe goni e ɗum noon ɓe jiiɗa kay hono pertude marta ɗum ne nawono walla ala ɗum kay ko haalande wonde kono woni ɗon toon to RDC Congo procès ɓen dey yinnoɓe dirguide hono laamu ngu guila sappo e jeenayyi lewru taw kadi ko mai kamɓe de procès mabɓe o udditi gila aljumare jeeɗiɗi lewru taw kadi ko korse ujunaji ɗe nogas e nayyi toon to tribunal militaire Kinshasa gob ɗum noon ɗe wayno taw kadi ko fayi arde procès o waɗoyto kay noddutoya ko sappo e nayyi nduɗo lewru ndu gonɗen ma won noon fodde capanɗe joyo ene kadi tuuma he noon tato taw kadi ko yimɓe taw ko leyɗele denduɗe kono Amérique ha hande ko RDC Congo gonɗen ene wayno banggue taw kadi ko funnague taw kadi ko république démocratique de Congo ɗon tigui ko famɗi foof capanɗe jeegom mbawi kay hawrude e ladial toon e taw kadi ko ɓuri noon e jalɗude kadi e pelɓinde baɗotonde woni attaque baɗotondi ene wayno toon to Majina ene wayno ko taw kadi woni koye toon to Beni to banggue rewo taw kadi ko Kivi ene wayno de ko toon attukaji ɗi kono mbaɗi ɗum noon ene wayno yeeyti ɗum ɗon ko ɓen ɗo wiyeteɓe force démocratique en taw kadi ko ADF eɓe noon jaalɗi koye ɓen pelle islamiyankoje Algérie toon dey ene wayno kamɓe dey ɓe mbawi wiide wonde
wotoji mabɓe de taw ko suɓade hoorejo leydi ndi ko ñande 7 lewru septembre garoyowo ɗum ɗon ko nden tigui ɗum ala ko bayyini ɗum so wona on gardiɗo hono leydi ndi wiyeteɗo hono Abdoul Majid hono Tabun ko on bayyini ɗum o wino kala jiɗɗo e ƴamde kay noon yo waw wede parana kay ɗin tawkode ko ɗereji mumen ha wawa kay joƴƴinde ɗum to cour mabɓe constitutionnel mabɓe to ete Ghali Abouba ko ɗum ɗo de tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko Sara Dogo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji gorko mo sarndo golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique kabaruji men joolam jabeeri koto leydi France puɗɗorɗen caggal nde Emmanuel Macron holojo leydi France wanno tigui caggal kay nde o yandinno sarɗiji leydi France woni tigui o waɗiɓe ko wiyete dissous joni kay goni koye heblanade ko fati subgoji suɓade ɗin sarɗiji keesi sarɗiji ɗi noon tawi ko subgoji sarɗiji anticipé candidat ji ɗi noon joƴƴinno tigui nodda tigui ko fate joƴƴino gol candidature uji men fuɗɗoto ko ñande alarba 12 lewru juin nde gonɗen ɗum ha ñande aleta 16 lewru juin 2024 sanga 18 heures hono no holliri décret Emmanuel Macron hoolejo leydi ndi mo siifi altine hande 10 lewru juin so tawi ko ruma jarriba ɗum fuɗɗoto ko altine 17 lewru juin sumgoji mabɓe ɗi noon premier tour ko ñande 30 lewru juin nde gonɗen ɗum 2024 so tawi ko deuxiéme tour noon ko ñande 7 lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi koto Palestine paaɗena Israël ene tawe e beelamma mawɗo no fewi caggal kay nde ɓe mbawi kay liberde otage uji mabɓe 4 wonnoɓe e juuɗe Hamas en kono de ɓe ɗacci Gaza naɓe kam e sunare mawde no fewi saabu e nder libération otage e tawa kadi ɓe mbaɗi ko opération commando ɓe mbawi warde 270 e nayo neɗɗo woni 274 personnes koɓe mbari e nder oɗon opération commando toon tawi foof ko Gaza naɓe kadi ɓe mbariɓe ko nder camp biteɗo camp Nusayrat ko opération commando noon ɓe mbaɗi e nder weekend ɓe nudde on bilan ko ni sifori mbiɗen ɓe libéri otage uji 4 ɓe goppiti ɗumen hen tata ko worɓe wondude e debbo goto biftanoɓe kayit kene wona joni balɗe 245 ɓiili koye juuɗe Hamas 274 taw ko Gaza naɓe kañumen tigui woni ko mbasi pittali men e nder oɗon opération hono no holliri kay catala bitengal Hamas ɓe gari kay ko ɓe gari koɓe pella kamɓe Israël naɓe ɓe gari kay koɓe pella kala kone dilla tout ce qui bouge ɓe piya hen kuure e condi kadi Israël e mbaɗi ɗumen fi ñande aset nde noon ko ñande aset nde noon ko mayɓe e barmuɓe hewɓe kañumen tigui tawa ene tifodiri toon to hôpital biteɗo hôpital Al Aqsa koto leydi Israël paaɗen Benny Kantez ko yimɓe taw ko cabinet de guerre Israël ɓattinoɗo Benyamin Netanyahu Benyamin Netanyahu kañum ardi leydi Israël o holliri noon guila aleta hanki ne 9 lewru juin wonde kay o waɗi démissionné ha laaɓi kayam e liggodade e oɗon taw ko cabinet o yalti tigui e wona cabinet ha laaɓi saabu kay saabi ɗum noon ko o wi tigui o jeetini Benyamin Netanyahu ko ɓooyi ko fati kadi ɗiɗo musibaji guerre e ko fati kadi ko jogori arode caggal kay so guerre o gasi toon to Israël ha to Gaza kala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e so oto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide to banggue nder ɓosoje ko seydi men Saydou Bouba so tawi koto Madina Gounass ko Amadou Samba Lo roɓino Afrique ko Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Dogu ketkima alaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on